Kuuɗe Lilaaɓe suura 11 aya 11 yaaki 15. Bulus nder gariiri Filiibi. Min natti komiwal e Toruwas, min njahi haa Samutarkiya. Nde fini min njahi Niyafolis. Diga ɗon min njahi Filiibi, gariiri mawndi nder leydi Makidoniya, gondi ley laamu Romanko'en. Min baali balɗe ton. Nyalnde siwtaare min burtii gariiri ndin, min njahi regorde caangol, ngam e min kammi e woodi wigeere to Yahudanko'en ngaɗata do'aare ton. Ton min tawi rewɓe e kawriti. Min njooɗi e min medda e maɓɓe. Nder maɓɓe e woodi goɗɗo debbo bi'eteeɗo Liidiya, ƴiwoyɗo gariiri Tayatira, kuloo Allah. E mo soora kolte boɗeeje ɗe ceede. Joomiraawo maɓɓiti ɓernde maako, o hettindanii ko Bulus wi'ata. Gaɗa kanko e wuro maako fuu ɓe ngaɗanaama baptisma. Sey o torii min, o wi'i, to on jaɓii mi kooliiɗo Joomiraawo e goonga, ngare njooɗoɗon to wuro am. O estimin min jippoo to maako. Sey min jippi. Gaɗa Bulus hoyɗii koyɗol, yi'ii neɗɗo Makidoniya e nodda mo wiiki, o yaha o walla ɓe, ma'ana o yaha o waajinana ɓe habaru belɗum. En nani ɗon e ɗon ɓe ndarwi yaaki Makidoniya. Nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o, aya 11 yaaki 12 wi'i, min natti komiwal e Toruwas, min njahi haa Samutarkiya. Nde fini min njahi Niyafolis. Diga ɗon min njahi Filiibi, gariiri mawndi nder leydi Makidoniya, gondi ley laamu Romanko'en. Min baali balɗe ton. En nani diga gariiri Toruwas, Bulus en natti komiwal, ɓe ummanii gariiri Makidoniya, ɓe njottii Filiibi, gariiri mawndi nder leydi Makidoniya. Aya 13 wi'i, nyalnde siwtaare min burtii gariiri ndin, min njahi regorde caangol, ngam e min kammi e woodi wigeere to Yahudanko'en ngaɗata do'aare ton. Ton min tawi rewɓe e kawriti. Min njooɗi e min medda e maɓɓe. Gaɗa ɓe mbaalii balɗe ton, nyalnde siwtaare, waato nyalnde Asawe ko nde durooɓe. En nani Bulus en burtii gariiri ndin, ɓe njahi regorde caangol, e ɓe kammi e woodi wigeere to Yahudanko'en kawrata e ngaɗa do'aare ton. Amma ɓe towaayi wigeere to Yahudanko'en kawrata e mawnina Allah, bo non no ɓe kammino. Sey rewɓe tan ɓe tawi e coora kuuje. Ɗum e tabbitinana en Yahudanko'en ɗuuɗaa nder gariiri Filiibi. Daa e ɓe ɗuuɗuno, ndaa e ɓe ngoodi wigeere to ɓe kawrata e ɓe mawnina Allah. Ngam ɗum ndoni Yahudanko'en ko al'aada maɓɓe e ɗum ton jaamanu, leydi ko gariiri to ɓe ngoni fuu e ɓe maha wigeere to ɓe kawrata e ɓe mawnina Allah. To ɓe ɗuuɗaa nder gariiri ndin ko leydi ndin bo, sey ɓe njaha regorde caangol, ɓe mo'ina wigeere to ɓe kawrata e ɓe ngaɗa do'aare. Ngam non ɗo, nde Bulus en gi'i walaa wigeere to Yahudanko'en kawrata e ngaɗa do'aare nder gariiri ndin, sey ɓe mburti ɓe njahi regorde caangol, ngam e ɓe kammi ɓe taway wigeere to Yahudanko'en kawrata e mawnina Allah. Amma en nanii ɗo, rewɓe tan ɓe tawi to regorde nden e ɓe coora kuuje maɓɓe. En nani Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum ngaajinani rewɓe ɓen habaru belɗum. Aya 14. Nder maɓɓe e woodi goɗɗo debbo bi'eteeɗo Liidiya, ƴiwoyɗo gariiri Tayatira, kuloo Allah. E mo soora kolte boɗeeje ɗe ceede. Joomiraawo maɓɓiti ɓernde maako, o hettindanii ko Bulus wi'ata. Nder rewɓe kettindittooɓe waaju Bulus ɗo, e woodi goɗɗo debbo bi'eteeɗo Liidiya. En nani o waɗi hakkillo maako o hettinanii ko Bulus wi'ata nder waaju muɗum. Allah Joomiraawo nder yidde muɗum e moƴƴere muɗum maɓɓiti ɓernde debbo o'o, o faami ko Bulus wi'ata, haa o hoolii Annabi Iisaa kanko e iyaalu maako fuu. Aya 15 wi'i, gaɗa kanko e wuro maako fuu ɓe ngaɗanaama baptisma. Sey o torii min, o wi'i, to on jaɓii mi kooliiɗo Joomiraawo e goonga, ngare njooɗoɗon to wuro am. O estimin min jippoo to maako. Sey min jippi. Gaɗa Liidiya e yimɓe wuro muɗum fuu ngaɗanaama baptisma, sey o torii lilaaɓe ɓen ɓe jippoo to wuro maako. Bulus en e ngiɗuno nganya, amma o esti ɓe, ɓe njaɓi, ɓe jippi to wuro maako. Bandiraaɓe am onon nanooɓe hannde, sey ekkitooɗon diga debbo o'o, to on njawa habaru belɗum ɗum nanoton ɗu'um. Liidiya o debbo diskuɗo, ngam en nani
emo sora kolte ɗe ceede na seɗɗa. Amma fuu e non o jaɓaayi risku maako ko jawdi maako haɗa mo hettinanaaki wolde Allah. En nani Allah nder moƴƴere muɗum bo maɓɓiti ɓernde maako hokki mo faamu ko o nanta. O jaɓi o hooli annabi Isa warti kisnoomo diga hakke maako e kiita Allah gareeke nyalde darngal. Ngam non bandiraawo am an kettindittoɗo hande, taa jaɓu goɗɗum haɗuma nanki wolde Allah. Ngam e woodi woɓɓe hande risku maɓɓe ko jawdi maɓɓe haɗiiɓe nanki wolde Allah, haɗiiɓe jaɓuki habaru belɗum ɗum kisɗam diga hakke e kiita Allah gareeke nyalde darngal barka hoolaaki annabi Isa. Woɓɓe hande risku maɓɓe ko jawdi maɓɓe haɗiiɓe tokkaaki laawol Allah ngol ɓe njahirta aljanna barka hoolaaki annabi Isa. Hande e woodi ɗuɗɓe ndonu maɓɓe ko pulaaku maɓɓe haɗiiɓe jaɓuki goonga Allah. Bandiraawo am, ɗume haɗatama jaɓuki wolde Allah? Ɗume haɗatama hettinanaaki goonga Allah? En nani ɗo'o debbo o'o jaɓaayi risku muɗum ko jawdi muɗum hara ɗum jaɓuki goonga Allah. Ngam non sey ekkitoɗa diga debbo o'o, taa jaɓu goɗɗum haɗuma jaɓuki goonga Allah. Emi do'o Allah joomiraawo maɓɓita ɓernde maɗa ngam paama goonga maako ka nanta ɗo'o, jaɓa bo keɓa yaafuye hakke maɗa e kisnam diga kiita maako gareeka nyalde darngal ngam keɓa nattuki wuro maako ko bo aljanna. Allah joomiraawo hokkuma faamu ɗum. Amin.